Bisimilla, eɗen jannga Al-Akhdari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والطف وسلمني اللهم يا رب واحمني وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, bisimilla mon, eɗen jannga Lakhdari. Faslun, o wi ko keerol fil awqati e waktuji njuulu. Al waqtul mukhtaru, waktu cuɓaɗo, li zuhri, wonande salli fana, min zawali shamsi, oñogol nangue. Mbiɗen so nangue fuɗɗima oñade tan, waktu o naati. Ila akhiril qamati, ha wattande darde, ha hunde fof fotodira e darde muɗum. Mbelu ngu so fotodira e darde maɗa tan, mukhtaru muɗum gasi. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil asri, ko ɗon fuɗɗata. Min al qamati, ayi to darde maɗa arwanire nde timmi ɗo, ɗon tuggata ha darde maɗa sowo laabi ɗiɗi. Sowogol darde ma laabi ɗiɗi ngol, ilal isfirari, ɗum hawrata e olɗugol nangue. So nangue nge olɗi tan, tawan darde ma nde woni laabi ɗiɗi maɗa. Wa darurihuma, ɗiɗi fo lor majji, ilal ghurubi, ko ha nangue muta. Kanƴi ɗiɗi ndendi waktu daruri. Heddimo salli fana o fuɗɗo to darde arwanire ɗo ha mutal nangue. Mo ala sara o fuɗɗo to darde ɗiɗaɓire ɗo ha mutal nangue. Wa darurihuma, lor majji kanƴi ɗiɗi, ilal ghurubi, ko ha mutal nangue. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil maghribi, wonande futuro, qadru ma tusalla fihi, ko fodde ko futuro o ene juula e muɗum, ba'da shuruɗiha, caggal nde gasnuɗa sarɗiji muɗum. Fodde ko aɗa juula e mum, mbiya assalamu aleykum, waktu mukhtaru muɗum gasi. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil isha'i, wonande geeƴe, min maghibi shafaqi, ko wirnogol mboɗeri shafaq, ila sulusil laylil awwali, ha tataɓal jamma gadanal. Wa daruriyuhuma, lor majji kanƴi ɗiɗi, ila ɗulu il fajiri, ko ha peeral fajiri. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo li subhi, wonande subaka, min al fajiri, ko peeral fajiri, ila al isfari, ha yaynogol, woni gite laaɓi. Wa daruri al isfari al ala, yaynogol towngol, hunde fo laabti. Wa daruriyuhu, lor subaka o, ila ɗulu i shamsi, ko ha nangue muta. Al waqtul mukhtaru, waktu cuɓanaɗo li zuhri, wonande salli fana, min zawali shamsi, koye oñogol nangue, ila akhiril qamati, ha wattande felo. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil asri, wonande ala sara, min al qamati, koto felo ngo ndo ha yetto wattande darde. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil asri, wonande ala sara, min al qamati, koye wattande darde nde, ila al isfirari, ha soyɗugol nangue, woni hunde fo wona darde muɗum laabi ɗiɗi. Wa daruriyuhuma, darura majji kanƴi ɗiɗi fo, ilal ghurubi, ko ha mutal nangue. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil maghribi, wonande futuro, qadru ma tusalla fihi, ko fodde ko futuro ene juule e muɗum, ba'da shuruɗiha, caggal sarɗiji makko. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo lil isha'i, wonande geeƴe, min maghibi shafaqi, koye wirnogol shafaq, woni mboɗeri ndi, ila sulusil laylil awwali, ha tataɓal jamma gadanal. Wa daruriyuhuma, lor majji kanƴi ɗiɗi fof, ila ɗulu il fajri, ko ha peeral fajiri. Wal mukhtaru, waktu cuɓanaɗo li subhi, wonande subaka, min al fajri, koye peeral fajiri, ila al isfari al ala, ha yaynogol towngol, woni gite laaɓi. Kaade ɗo, nje ndeftoyi.